ɓuri waɗugol moƴƴere e lebbi wuluure. Mo ɗalaama moƴƴere on jemma ɗon, haray ko on woni ɗalaaɗo, ko on woni kataaɗo. Lewru suumaye, Allahu subhanahu wa ta'ala farli ɗum e hoore mofte nela, "La'allakum tattaqun." O noddiri en innde gomɗinal, ɓay ko gomɗinɓe ɓen ko ɓen noototo. O wi ko onon yo gomɗinɓe, ko onon yo julɓe, ko onon yo hooliiɓe Allah, hoolii Nelaaɗo Allah. Farlaama e mon hoorugol ndu lewru ɗo, wano farliranoo non e moftaali attinooɗi on ɗin hoorugol. Si on hoori, on heɓay kulol Allah. Hoorugol ko ekkitagol, rentagol. Woni kulol Allah ko reenagol. Accugol woɗaaji ɗin, haɗaaɗi ɗin. Ndu ɗo lewru, julɓen fof no fottani wonde mo sartiji ɗin timmi e hoore muɗum, haray hoorugol ndu ko farilla e hoore makko. Sabu Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam no maaki, "Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajji baytillahi al-haram liman istata'a ilayhi sabila." O maaki, l'islam on ko mahi ko e hoore tugaale joyi. Seedankaakuuji ɗin ɗiɗi, seedagol wonde ko Allah nden daro e mayre, tabita e mayre. Tataɓun ɗum ko ittugol zakka, si heɓi jawdi ndi zakka waɗɗi e muɗum. Nayaɓun ɗum ko hoorugol ndu lewru ɗo. Jowaɓun ɗum ko hajjogol ka suudu Allah. Si on tigi heɓi feere, laawol no hewtiroya toon. Ari hadis selluɗo, goɗɗo ari landi Nelaaɗo fii korka. O wi, "Korka kan ko honɗum waɗɗimi? Madha alayya min as-siyam? Ko honɗum fawimi korka?" O maaki, "Shahru Ramadan, aw siyamu Ramadan." Ko hoorugol lewru suumaye ndun, ɗum ɗon woni farilla on. O wi, "Hal alayya ghayruhu? No fawimi hoorugol korka goo hara na ɗum ɗon?" O wi, "La, illa an tatawwa." O way sina hara a naafa. Korka kam ɓural mum no ɗuuɗi. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallama no maaki, "Man sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Wa man qama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Mo hoori lewru suumaye, hara ko e hoore gomɗingol wonde nanaali hay kange wontiri. Lewru suumaye ndu, ko ndu farilla be on tigi hoora, si tawi ɗi shartiji ɗo timmi e makko, shartiji jeego. Jowiiji ɗin, ɗin ɗon shartiji, an yakuna musliman, wala yajibu siyamu alal kafir. Al kuffaru laysu mukhatabina bi furu'i sharia, innama hum mukhatabuna bid dukhuli fil islam. Yo taw hara on tigi ko julɗo. Keefeero wi'aaka yo hooru ma yo juulu, ma yo hajju, ma yo ittu zakka. Ko o wi'a ko yo naatu ka lislaamu taw. Yo taw hara on tigi ko julɗo. Al bulughu an yakuna balighan wa an yakuna aqilan. Taw hara neɗɗo si kun hoori, kun heɓay baraaji. Kono si kun hooraali, kun nanngataake. Sabu hadis mo Ali radiyallahu ta'ala anhu, e nene men Aisha filli, kamɓe ɗiɗo non, ɓe inni Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Rufi al qalamu an thalathatin, ani naimi hatta yastayqiza, wa ani sabiyi hatta ya'qila aw hatta yablugha, aw yahtalima, wa anil majnuni hatta ya'qila aw hatta yafiqa." Nelaaɗo maaki karambol winndowol fii fawegol e nanngitiragol ngol no townanaa yimɓe tato. Ɗaaniiɗo haa o fina, kala ko o wowli e kala ko o waɗi fewndo ka o ɗaanii ɗon, o nanngitirtaake. Paykun, haa kun helli fee, ko kun bonni kun nanngitirtaake, si ko Alla kun bonni. Feetuɗo, haa tuma o ndikki, o fawaaka hay huunde, naa juulugol, naa hoorugol, naa hajjugol, naa waɗugol hay fus. Idan, yo taw hara on tigi ko o julɗo, yo taw hara ko hellifaaɗo, yo taw hara ko marɗo hakkil woni tati. Nayaɓun an yakuna sahihan, yo taw hara mo selli. Mono nawni nawnaare nde yaadata e korka, emo newna taƴugol. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar." Mo suuma e tawti e nawnaare, ma suuma e tawi on ti ko setejo, tawi yaadata e horugol, ko yo taƴu, o yoɓoya ñalormaji goɗɗi goo, lonto ɗin ñalormaji ɗi o taƴuno. Jowi on, al iqamatu aw an yakuna muqiman, yo taw hara on tino ka makko, na e hoore laawol on, na o setejo. Si tawi ko setejo no wiɗa ni haray, so tawi yaadata seteyagal makko ngal e korka, himo newnana taƴugol, o yoɓoya. Si tawi noon seteyagal ngal e korka no yaada, ko ɓuri moƴƴude ko yo huuru. Yani ɗin no ɗiɗi taƴugol ngol e horugol ngol, ko ɓuri mo newanade o yo waɗa ɗum. Ɗiɗo jowi, gorko e debbo fof no kafiɗi. Sonnaajo on no weddoro e sharti jeegaɓo, annaqa'u min damil haydi wan nifas, ko laaɓugol e ƴiiƴam fiilayeeru ma ƴiiƴam jibingol. Yo taw haray mo laaɓi o alda ƴiiƴam fiilayeeru, o alda ƴiiƴam jibingol. Si on tino wonde ƴiiƴam fiilayeeru ma ƴiiƴam jibingol, korka waɗɗaaki mo ɗon, bal korka kan sellata so o hoori, kono noon o yoɓoya e korka kan. Kamɓe ɗon ɓe yoɓa e korka kan. Dan ɗiɗo woni shartiji fiyo korka waɗɗo on tigi. Si ɗiɗo fof timmi e hoore goɗɗo, haray waɗɗike mo yo hooru. Woɓɓe no ɓeydi toon ngantoji goɗɗi goo, si tawi on tino wonte ɗin ngantoji ɗon mo newna taƴugol. Si tawi joni ko gollowo golle sattuɗe, travaux forcé fayda, ko aso kat kaare ma ko fusowo kaaƴe, ma ko gollowo, ka mine, ka société ji njani, e leyɗele wulayɗe ha feƴƴita ɗen, si tawi eɓɓata ko yaadata e korka few, ɗon ɗum newnana taƴugo. Ñande o ko yo anndi yo hooray. So hoori on haa nokku o tawi so taƴal jooni o maayay woni. Ma o nawnay woni, o taƴa. Ɗum ɗo ƴettataake qaida amma, awa kala gollo golle sattuɗe haray, himo newnana e leyɗe Sahara désert, si on tigi tawi e ñallal tawoyi o wawata, o tenata, yani lakkere nden e ɗonka kan, nguleni ndin, o tawi be o taƴa. So taƴali tun feere makko boni, o taƴa ber ɗum ɗon. Ɗum ɗo ko nganto yantungo. Amma ko honno suumaye tabitirta? Suumaye ko tabitirta ko gotel e piiji ɗiɗi. No tabitira si ndu yi'ama, wano hande ni, hande ko sikke, ko 29 sabordu suumaye. Si ndu yi'ama, hay si ko goto yi'i ndu, tawi ko hoolaaɗo, nunɗuɗo, feewuɗo, moko ba kummalu, haray, ko yo fow yo hooru. Sabu hadis mo Abdullah ibn Umar filli on, radiyallahu anhu, qala, "Tara annasu al-hilala fi ahadi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa ra'aytuhu, fa akhbartu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam anni ra'aytuhu, fa sama wa amara an-nasa bis-siyam." Abdullah ibn Umar o wi'i, fewndo nelaaɗo, yimɓe ɓe ɗaɓɓutuno suumaye ñande sikke. O wi, "Min tun mi yi'i ndu. Min nelaaɗo, min mi yi'i lewru ndu." Maaki, "A yi'i ndu?" "Yi'i, mi yi'i ndu." O hoori, o yamiri fof yo hoor. O ni, "Awa jama on fof, min mi ko yo hoore." Sella, laaɗo maaki, "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. Fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma." Fi riwaya, "Fa akmilu iddata 30 yawma." Maaki hoore sabu yi'ugol ndu, ɗon ko suumaye. Taƴe sabu yi'ugol ndu, ɗon ko juldaano. "Fa in ghumma alaykum," si tawi niɓɓitani on, si tawi woni niɓɓiti, ka ndu darorta toon, tawi toon yi'ata ko few. O wi, "Fa akmilu iddata," timmine limore nden, 30 yawman, balɗe 30. Donc o wi, "Fa akmilu iddata sha'bana," timmine limore sabbude suumaye ndu, 30 yawman, balɗe 30. Si woni balɗe 30, en limi balɗe 30 sabbude suumaye, ñallal heedungal ɗon ngal ko go'o suumaye. Si tawi ko kadi kaka maayoygol suumaye, ka daragol juldaandu, ɗon kadi si tawi niɓɓiti en yi'aali juldaandu ndu, ɗon timminen suumaye on balɗe 30. Si en hoori balɗe 30, haray ñallal heedungal ɗon ngal, ngal ɗon ko ñande julde, ko 1 juldaandu. Ɗon ɗo ko ni lewru ndun ndu tabitirta, ko imma yi'ugol darorɗe ɗen ñande sikke, ma timmingol lewru ndun balɗe 30. Si tawi woni ndu yi'aama, ɗen anndi tugaale korka ɗen ko ɗiɗi. Korka no mari tugaale ɗiɗi, korka heɓata ko e ɓaawo ɗen ɗon ɗiɗi. Anniyatu wal imsaku anil mufattirati min tulu'il fajri ila ghurubi shams. Tugal arnal ngal ko annuye on. Kala dewal, si a anniyanaaki ngal ɗo dewal on de, ko Allah wonɗa ngal e waɗande, ala njoddi. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa." Yimɓe ɓe yamiraka sina rewgol Allah tun, laɓɓinana mo dewal, ɓe iwa e laawi oñirɗi ɗin, ɓe arta e laawol feewungol ngol. Laɓɓingol, al ikhlas, niyatu wa ziyada. Goɗɗo laɓɓinta, ara o anniyaaki. Himo anniyo, o ronka laɓɓinde. Kono laɓɓingol ngol ko bee tawantino anniyi. Nelaɗo maaki hadis selluɗo, anndaɗo, allazi balaga hadda tawaturi, o inni, "Innamal a'malu binniyati, wa innama likulli imri'in ma nawa. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi." Neɗɗo ko mari e, yani, golleji ɗin ko ɗi taskorteɗi yoɓe, ko embere annuyeji ɗin. Ko neɗɗo mari njoddi e golleji mun ɗin ka diina, ko ko anniyi ko. Idan ko be on tigi anniyo. Ɗo woni tugal aranal ngal. Jooni o annuye ɗo, si tawi woni lewru ndun tabiti, wona hande ni ndu tabiti e ndu yi'ama, ko ya fiɓu ka ɓernde ma wonde a hooray suumaye fuu. Na wowlugol. Annuye ko ka ɓernde, ko fiɓugol, ko décision. Wonde a hooray suumaye fuu. No moƴƴi, jemma be jemma heyɗintinna annuye o. Jemma be jemma inna awa janngo mi hooray, janngo tenen mi hooray, janngo talata mi hooray. Tugal aranal ngal ni. Tugal ɗimmal ngal, ko jogitagol hoore mum hara memaali taƴinooji ɗin, orde ka fajiri feeri, ɗon haa naange muta. Taƴinooji ɗin, tewagol ñaama, taƴinay, tewagol yara, tewagol tuuta, tewagol dakmito yiida e sonnaajo muɗum, tewagol fijira hoore mum haa yaltina maniyu. E ɗum ɗo fuu, ɗum ɗo ko jaaɗum e taƴinay ɗum, on tigi jogito hoore mum hara o memaali ɗum ɗo. E o période ɗo, ɗi ɗo woni tugaale korka kan. Idan, suumaye, si hewti ko en fiɓu annuye wonde en hoore suumaye on fof, inchallah, fi e waɗugol ko Allah yamiri en waɗu, e tanƴinagol njoddi ndi Allah fodi mo hoori suumaye. E yiɗaadi ɗin, si ayi on tigi woni suumaye on naati, sunnaaji neɗɗo hooruɗo on, ɗi o haani waɗde e wattana ele moƴƴi e suumaye on. E ñogga e ɗo beruɗi anndutuɗen ɗin, no jeya e sunnaaji ɗin, yo on tigi hunto law, si nange muti tu, on tigi hunto, la sallallahu ma, "La yazalu nnasu bi khairin ma ajjalul fitra." Yimɓe ɓe seedata e moƴƴere fannin hiɓe huntaade law. Laaɗo men sallallahu alaihi wasallam kana idha ghabati shamsu aftara. Nelaaɗo wonino si tawi nange muti tu, o taƴay kisan. Ɗum ko sunna. No jeya e sunnaaji ɗin, al fitru ala rutabatin in wujidat, wa illa fa ala tamratin, wa illa hasawati min ma'in. Yo on tigi taƴir tamaroje mbuyne, si no woodi. Si ala, tamaroje yorɗe ɗen. Si ɗum ala, yo yar ndiyam. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yafturu ala rutabatin, fa in lam takun, fa ala tamratin, fa in lam takun, hasawati min ma'in. Non laaɗo gerdayno. no ɓuri attorgol ko tekki kon maa ko wuli kon. No jeyaa e sunnaaji ɗin, alqiyamu bittarawih, naafugol, wakkilagol naafa, juula jemma. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam maakani en o hadis mo yewtuɗen naane, "Man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi." Immagol jemma, naafa. E tarawih, sahaabaaɓe Nelaaɗo, ɓe waɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñande goo o juuli jemma, yimɓe goo anndi himo juulude, ɓe ari ɓe jokkiti mo, ɓe juuli. Yimɓe ɓen yeetondiri. Jemma heetu ɗon on yimɓe ari bus, o juulni ɓe. Jemma tammo on, tawi yimɓe ɓe tawi saakitike. Yimɓe ngari haa nder e yaasi juulirde nde. Nelaaɗo o yaltaali. Ɓe woni ɗon haa subaka. Nelaaɗo salligoyi yaltani subaka on. O inni, "Ma khafi alayya amrukum." Ko wonɗon ɗo kon fii mon, nawde man no suuɗani mi, nawde miɗo ɗaani goy, miɗo anndi, miɗo anndi iɗon ɗo, iɗon habbi kadi mi yaltu mi julna on. Kono mi hulu, ta ɗum farle hoore mon, "Khashitu an tufrada alaykum, walan tastati'u." Miɗo huli ta ɗum farle moɗon hara on ronkoyon feere. Jooni noon ɓay Nelaaɗo faatike, anndaama hannde kadi. Ko darɗe jelu, on anndi yeddungal ngal hakkunde Cheikh Albani e karmokooɓe luttuɓe ɓen. No woodi, wano Cheikh Albani e woɓɓe goo, seeɗaaɓe hiɓe inni, na ya feƴƴin darɗe 11. Ɗum ko ɗum ɗon pet, mahagol e hadis nene men Aisha radiyallahu ta'ala anha, ka o wi'i, "Ma zada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala 11 raka, la fi Ramadan wala fi ghayrihi." Wo Nelaaɗo ɓeydaali e hoore darɗe 11 naafugol jemma, naa ka suumaye, wonaa ko wonaa suumaye. Kono ɗo ko ko o yii kon kanko. Kono Nelaaɗo ɓeyduno. Adi e hadis selluɗo wonde o juuli darɗe 13. Bal kanko Nelaaɗo, kanko tigi o maaki, "Salatu layli mathna mathna. Fa idha khashiya ahadukumul fajra, falyarka rakatan tutu lahu ma qad salla." O maaki julde jemma ko ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina, ɗiɗi salmina. Si on tigi yahi ɗon non haa o huɗita fajiri nin feeru, hara o waɗaali witiri, yo darnu naafugol ngol, o waɗa ɗon witiri, o hombira ɗum ɗon. Nelaaɗo happaali inni ko bee ɗeeɗo darɗe pet ko ɗeeɗo tu naafete jemma. Ɗum alaa adadu. Ko on tigi heɓi feere o. Si on tigi juutinay ɗen darɗe, ɓay on hadis Aisha, mo ɓe dallinori, o wi'i, "Kana yusalli arba'a rak'atin, fala tasal an tulihinna wa husnihinna." O wi'i o juula darɗe nayi, wota lanndo juutugol majje e labegol majje. Bi maana no miijorɗaa ɗe wo hiɗe ɓuri non. Wonaa o sifa ko watten ɗo kon dey, yani, tawa, yani, darnde ko paas gooto. Ko darnde ko corteeji tiwaali, tiwaal, corteeji juutuɗi ɗin, darnde wootere. Jooni noon yimɓe aamɓe ɓen ɗo, no wiya no, na en mbiri darɗe 11, tawa ɓe watta, ɓe juulata, ɓe julde juutunde, ko ngaameeɗo tun. Wallahul musta'an. Idan, on tigi wakkilo as-sahur, yo on tigi sullo. Laaɗo maaki, "Tasahharu, fa inna fi sahuri baraka." Laaɗo maaki, na e sulle, barki no e sullaari. Sullaari no mari barki. Nokku o wi, al faslu bayna siyamina wa siyami ahli al-kitabi aklatu sahri. Ko sendi korka men kan e korka yimɓe defte ɓen, ko ñaamugol sullaari ndin. No moƴƴi ndin ɗon sullaari, wona hara no ɓatti ka fajiri ndin feerto ɗon. Neeɓa, law. Yani ka sakkitoode jemma. Woɓɓe no ngantinora ɓe inna min si mi sullike mi puhete, ma mi ayitay, ma mi looƴitoto, ma mi waɗay ɗum ɗo e ɗum ɗo. Wona nganto. A wi'aaka ya ñaamu haa ñiiri ndin hewta ka lookoƴere ma ɗo. Sa fini a ƴetti Lipton hun a yari, ɗum ɗon a pohataake fii Lipton hun. Hara a sullike. A fini a ƴakki tammaroore. A pohataake sabu ɗum. A sullike. A fini a ƴetti ndiyan koya yehun a yari. A sullike. Kala wo ko ƴettuɗa, ñaamuɗa, anndiɗa ɗum ɗo ko sulla. كثرة تلاوة القرآن، فإن رمضان شهر القرآن. Heewugol janngugol Alqur'aana on dursito e nder lewru suumaye ndun. Lewru suumaye ko lewru Alqur'aan. Alqur'aana on ko e suumaye ndu cippi. Nde cippina, itta ka Lawhil Mahfuz, adda ka asama aduna ɗo. Ko e suumaye Jibril arayno dartina Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل يدارسه القرآن. On tigi wakkilo o jannga moƴƴi. Imma ɗiggintinnugol ɗi wonno e hunjaade ɗin, ma nawda, cippina fuɗɗito, cippina fuɗɗito. Ɗen anndi Alqur'aana, sa janngi Alif Lam Mim, ɗa mari baraji 30. Almaaki, "اقرأوا كتاب الله، فإن من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها." لا أقول ألف لام ميم حرف، لكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. No jeyaa e sunnaaji hoorugol ngol, كثرة الإنفاق في سبيل الله، كثرة الصدقات وفعل الخيرات. Heewugol okkugol e nder suumaye on. Suumaye ko شهر الجود والكرم, ko lewru dokkal. On tigi wakkilo okka. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان. Laaɗa ɓuri yimɓe ɓen fof wawde okkude. Ko ɓurayno okkude ko e suumaye. Idan on tigi wakkilo. Tawi ko buy, sa heɓaali buy a okkata. Ko marɗa ko, الجود من الموجود. Dokkal, ko embere ko woodi ko. Tentini huntingol hooruɓe. Laaɗa ko maaki, "من فطر صائما فله مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيئا." Mo huntini hooruɗo, o heɓay ber baraji hooru on mo o huntini. On tigi wakkilo. Ber ko mari feere kon. No jeyaa e sunnaaji korka ɗin, ترك المراء والجدال والمنكرات. Accugol sonko e yeddondire e waɗugol piiji ko poɗata bakkaatu. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "إذا كان يوم صوم أحدكم فلا يصخب ولا يجهل ولا يفسق، فإن شابه أحد أو قاتله فليقل إني صائم." Almaaki, si goɗɗo e mon no hoori, wota o wonu sonkoowo, wota o waɗu golle bonɗe, ko yowondiri tentini, ko yowondiri e rewɓe. Ta o waɗu ko addanta mo bakkaatu, majjere, golle majjiyankoyaagal. Si goɗɗo yennii mo, faalama ɓe yennindir, ma faalama ɓe piiru, yo wi, "Min miɗo hoori, min miɗo hoori, min miɗo hoori." Idan reenugol tere mum ɗen, hiwgol gite ɗen hara ɗe ndaaraali ko harmi, noppi ɗin ta heɗo ko harmi, hunduko on ta wowlu ko harmi, juuɗe ɗen ta meemu ko harmi, koyɗe ɗen ta yaw ko harmi. Yo on tigi hiwo, puisque suumaye yerɗo na ya meemu. Si neɗɗo wawti hoore mum, hay ko daginoo kon no waawi wonde e 12 heures de temps hara memaali. Anndi haray ko harmi kon kan itte e sikke. Puisque accugol ko harmi kon, ko ɗum ɓuri welde fii edi accugol ko dagi. Wona e ɓorda ka fajiri feeri, ɗon haa nange muta, ñaametee no takko ma partout, ka nano ka ñaamo fof, ñaametee, kono a memata. Ko yaretee, hino koyaye, hino Fanta, hino Coca-Cola, kono a memata. Sonnaajo on tigi no ɗon kamɓe ɗo tun ka suudu, kono o suusata. Ko ekkutugol. Haa on tigi wowta. Idan yo on tigi reenu e tere mum ɗen, sabu nan si on tigi reenaali tere makko ɗen, ko ɗum ɗon bonnantama korka makko kan. Nelaɗo men sallallahu alaihi wasallam maaki, "من لم يدع قول الزور والعمل به، فليس لله حاجة من أن يدع طعامه وشرابه." Mo accaali konngol fenaande e gollitirgol fenaande, fena fewna, moƴƴintinna haa moƴƴa, Allah alaa haaju ko terto ñaamugol e yargol de. Haray baraaji alaa. No jeyaa e yiɗaa ɗin ka korka, mo no mari feere, yahugo waɗa umra. Aɗa maaki, "العمرة في رمضان كحجة معي." Umra waɗaaɗo e suumaye no e hajjugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono no naa fof mari feere. Ko ɓe marɓe feere ɓen. Kono gasi, si an a heɓaali feere yaagol ton, an kadi jokku jantagol innde Allah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wala hawla wala quwwata illa billah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al-azim. Laaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayru ma qultu ana wan nabiyuna min qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir." O wi, "Ko ɓuri moƴƴude ko mi wowluno kon, min e annabaɓe attinoɓe lam ɓen, ko wi ngol konngol ɗo." O maaki, "Ala adullukum ala kanzi min kunuzi janna? La hawla wala quwwata illa billah." O wi, "Akkata am mi yeeto ngalu e ngaluji aljanna ɗi." Wi ko, "La ilaha illallah, la hawla wala quwwata illa billah." Dan an kadi jokku ɗum ɗon. Ko a mara feere kon Allah fawama. Jokki ko marɗa feere kon. Idan, ɗum ɗo no jeeya e yiɗaade ɗin ka neɗɗo si tawi mo hoori, yo wakkilo ɗi ɗo, yo neɗɗo waɗu wonde o suumaye ɗo, ko o ɗo mi sakkitoto hoorde e ngurdam anndam. No gasa wonde suumaye arowo 2025, suumaye tawoytama. No waawi, c'est possible. Ko njelo hoorduɗe rowani, ɓe tawaka hikka. Enen ɗo fop, kala miijitirɗo ko fanɗi o, ko fanɗi o, anndi tawi goɗɗo mo o hoorduno rowani, hikka o wura. En fof, imma ko siɗɗo ma, ma ko kawtal ma, ma ko anndiraaɗo maɗa. No ɗuuɗi. Idan, ɓeyden wakkilaare. Ɗum ɗo ko ka ñoggugol, ɗum ɗo woni ko neɗɗo haani wakkilaade waɗa ka suumaye ɗo. Bonnayɗi suumaye ɗin, en jantike nane tewagol ñaama, tewagol yara, tewagol tuuta, tewagol yaltina maniyu muɗum, tewagol yiida e sonnaajo muɗum, ɗum ɗo bonnay korka kam few. Ko ɓuri sellude konnguɗi karama ko ɓen, si on tigi tewike o waɗi ɗum ɗo, no waɗɗimo waggol kadi kaffara. O yoɓay ngal ñallal ɗon, o waɗay kadi kaffara. Kaffara on imma ko rinɗingol daande, ma o hoora lebbi ɗiɗo jokkidira, si o ronki ɗum ɗon fof, o ñammina miskiɓe 60. Wattugol préfusion, yowgol ndiyam, ɗum ɗon kadi bonnay korka, ko ɗum ɓuri sellude konnguɗi karama ko ɓen. Wano okkitirgol ƴiiƴam, non bonnata korka, no wattida e hombitagol. Yalli hombitagol bonnay ka bonnata, ko selli kon, si tawi lo'inaali on tigi, bonnata korka kan. Ɗum ten seeɗaaji ɗi bonnata korka ɗin, ko tawata a mara feere, foole, ɗum ɗon bonnata korka. Wano tuuta, moɗugol tuuta a mara feere. Si hartere nden foolima nde untoyke ka nder reedu, bonnata korka. A wowlude tun coongi naati ka hunduko warak, ayi o, tawi ngi feƴƴoyi, bonnata korka. Ngi nduggu wi ka laawi e leydi go miɗo anndi, to gondo wana to, leydi, laawi ɗin fof ko nduggu wi. Jooɗi ɓe takko ɗum ɓen, haray on tigi yaray nduggu haa ɗum ɗon bonnata korka ma, hara ko gollirooɓe wano siman, jiiɓaaɓe siman ma, jiiɓaaɓe farin ma ko wattano. Ko noon si ko curki wano sonnaaɓe defooɓe ɓen, curki kin naatay ka kine, feƴƴoyay, ɗum ɗon kadi bonnata korka kan. Kono noon cigarette, ɗum ɗon bonna e korka de, ko lutti ko, on si ko kin curki ɗon kin ɗon wano juɗooɓe bireedi ma ko watta noon, no bonnata korka kan. No jeyaa e ko bonnata korka, weetirgol no wondi e janaaba. Tawa to yiɗi e sonnaajo muɗum, jemma, o saatike ɗon, ene jooni a habba ɗen haa e 4 heures du matin, on tuma ten lotto. Ɓe finoygol wo 6 heures du matin. Weetino. Korkam bonaali, ɓe ɓimmo, ɓe looto, ɓe juula subaka. Hoyɗitagol ñalorma. On tigi waali ka ñalorma, o ɗaanike, o hoyɗimo, yiida e sonnaajo, o fini tawi ma ni yalti e makko. Non kadi bonnata korka kan. Lonnagol ɓeyngu muɗum, si tawi on tigi no hooli hoore makko. Tawi o aawa ɓeya, ɓe mi anndi. Tawi masinta courant, ono sella ka on tigi lunno. Kono ko accugol ɗon ko ɗum ɓuri moƴƴude. Mi naati memaali ko mi naataali ɓuri. Tawa on tigi men min ɗon tanaaji tun tawa, goɗɗo e maɓɓe inna o, min ɗo, ɗum ɗo, en hattata ɗo tun. No jeyaa e ko bonnata korka, lootagol ñalorma. Hay ɓuɓɓingol hoore nde, bala hay fubbagol ñalorma. Ngulen ndin tampini mo, o ɗon ɗa haa feƴƴiti. Ɓe itti ndiyam, ɓe hibbi ka hoore makko. Hibbi ndiyam ka hoore am, ɓe hibbi ndiyam ka hoore makko. Woni wonde bonnata korka ka. Ɗo jaa e ko bonnata korka, e pikirji ɗin, o lekkele ɗen, pikir, woni pikir on ko pikete ko hakkunde guri e tew. Woni ko ka kaɗaɗi pikete, ma ɗum ka nder tew, ma haysi ko ka boɓi ɓaawo, ko toon pompete, ɗum ɗon fof bonnata, ma sonna ɓen ko ɓe watta capsule ji goo ka farjiji maɓɓe fii, wano sow yiɓɓen ɓe waɗa ɗum ɗon fii, tawi nder to ranga on no wulani boobo on, ɓe waɗa ɗum, ɗum ɗon fof bonnata korka kan. Ngam haray no jeyaa e ɗi bonnata korka ɗin, prélèvegol ƴiiƴam, ƴettugol ƴiiƴam ɗam fii ndaarugol nawnaare ka ƴiiƴam, ɗum ɗon kadi bonnata e korka on tigi kan. E ɗaanagol ñalorma bonnata korka kan, gosagol ngol ñalorma bonnata korka kan. Anndirɗen noon, hay si ko parti on tigi gosori, so tawi feƴƴaali ka daande ɗo, bonnata korka. Wuyɓagol, kala ko on tigi wuyɓi, ko lekki on tigi wuufi, o tutti, ko ndiyan, ɗum noon kadi bonnata korka kan. Lekkele sintinteeɗe, wano ka kine ma, ka gite ma, ka noppi, ɗum noon bonnata korka. Fii kala wonde on tigi heɓay so'ay ka daande ga, ka kine ɗo, ɗum on tigi so'ay ɗum ka daande ga, haaɗugol ngol. Kono ko ɓuri selde, kono Cheikh Islam Ibn Taymiya no maakiri noon, ɗum ɗon fof bonnata korka kan. Sabu no laysa bi ta'amin wala bi ma'na ta'am. Si tawi eno ko wano waɗugol écho ko ɓe wujata kon, ɗuma produit on, ɗum bonnata korka few. Moɗugol poorewol ngol, waɗugol fibroscopie, ɗum kadi bonnata si ɓe waɗaali produit ka poorewol. Si ɓe wujino goɗɗum ka poorewol naati, poorewol ngol naadi e muɗum toon, ɗum ɗon bonnay. Kono so tawi ko poorewol ngol tun, ɓe naati ɗon fii ndaarugol nawnaaje ka nder reedu, ɗum kadi bonnata korka kan. Si ɓe rewnu poorewol ngol kadi ka awra, ɓe rewna ka awra ɗon fii ndaarugol ka masana, ka bawle ɗen wonta ɗon, wona prostate. E ndaarugol prostate on ma, si tawi cancer alaa e muɗum ma ko tan, ɗum ɗon kadi bonnata, ma waɗugol sonde, waɗanegol sonde, ɗum ɗon kadi bonnata e korka kan. Wujagol nebbam, wujagol parfum, ɗum ɗon fof bonnata korka. Fembagol, landi kala ɗo, ene, mo wori ke o fembi, mo wori o fembi ke ara ko no woni, ɗum ɗon bonnata korka. So o fembi, so o penniti, ɗum ɗon fof, so o barmo ƴiiƴam yalti, ɗum ɗon fof bonnata korka kan. Aray ka raɓɓiɗi ɗon, ɗi bonnata korka ɗin e bonnooji korka ɗin. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah o arsuku en korka jaɓaaka, hara jooɗini ko aljanna. Wa jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Lande seeɗa ni, seeɗa ni. Haray ko ɓe landi ɗo ko hella ka shurutu wujubi sawm fahiti. Ɗum fii o faɗɗeteeɗo e nder ñallal ngal, yaha hay so ko leer gooto ma leeruji ɗiɗi. Fii on ɗon ko honno, si dumunde ɗo faɗɗa ɗum, ngal ɗum ñallal haray ɗum. Mo faɗɗaama e nder ñalawma suumayee. Ani woɓɓe wano jiwɓe yanirta ni, woɓɓe yana e faɗɗe, ma hara ko nawnaare on tigi faɗɗira. Si tawi ko seeɗa on tigi faɗɗa ñallal ngal, o naali hay feccere ñallal ngal, ɗum no bonnata korka makko kan, si tawi ɓe jonnaali mo ko taƴinta. Tawi ɓe yarnaali mo hay huunde, ka o faɗɗa ɗon, ɗum ɗon bonnata korka kan. Si on tigi faɗɗaama no ñallal ngal fuu, ma ko ɓuri feccere ñallal ngal, ma tati ka fuɗɗoode ñallal ngal, ɗum ɗon bonnay korka kan, haray ngal ñallal ɗon ko yo yoɓu ngal. Haray lanndal hikkitingal sakkitoral fii suumayee ko fii o ƴettugol, ma ittugol mbuuɗi zakatul fitr. Hukmul qimati fi zakatul fitr. Ay woɓɓe itta. Woɓɓe lanndi ɗo ka muudo jonnugol coggu ngu no dago. No woodi wiiɓe dagata ko jonnugol coggu ngu, coggu ngu yani mbuuɗi. Ittugol muudo kon, kono hara ko mbuuɗi, wonaa maaro kon. Ɓe ko obligatoire ko maaro kon etata, ko ñaametee on. Ɓay Allah sallallahu alaihi wasallam maaki, "Sa'an min ta'am." Sa'are min ta'ami ñaametee. On tumaati ɓe anndo mbuuɗi no woodi, kono ɓe wolaali fii mbuuɗi. Ko ɗum waɗi wona Imam Ahmad e woɓɓe go zahiriyankoɓe, ɓeɗo no yaari, a Imam Maliki no sattini moƴƴi, kanko kadi ɓe fof ɓe jaɓa wonde qiima coggu ngun no ittee. Ko shi'ar, ko sha'ira, ko maande ko anndirte julɓe ɓen. Sa yi, yani woni ñande julde, wiyetee ko julde yimɓe, oɗa naɓana oɗa maaro, oɗa naɓana oɗa, ɗum no ko julɓe tun yirata ɗum. A yiyata ɗum leñol goo, yani diina goo, ma leñol goo, ma aadaaji goo no waɗa ɗum. Ko Lislaam annditirte, ko yurmeende kadi no moƴƴi. Kono Abu Hanifa kanko emo yaari wonde no dagi ittugol qiima on. Hannde ngol konngol ɗon no jogii maana. Ko waɗi e nokkeeli goo taway hiɓe hatonjini e mbuuɗi ɗin ɓuri ko ɓe hatonjini ñaametee o. Ɓay wonde jooni o miskiino on, si tawii fow na waɗi mo ñaametee, imo hatonjini e ko sooda maafe, mo hatonjini e conci julde, mo hatonjini, mo hatonjini. Lalmaaki ughnuhum ani su'ali dhalika al-yawm. Yoninee ɓe, yoninee ɓe e toragol ngal ñallal ɗon. Yo ɓe heɓu ko yonata ɓe. Ɓe heɓi ko yonata ɓe o, si tawii ɓe heɓi ñiiri ndin e maafe on fow ka. Idan haray ko ɗum ɗon waɗi ka dagagol, ɓe ɗo yi wonde no dagi, ɓe tawti ɓe wonde no dagi, ko ɓuri moƴƴude kon ko waɗugol ñaametee o. Naam. Hay ko fii ɓe joomiraaɓe ngaltooji, ɗum ko ɗuma wonɗon. Kono mono e seteyaagal ma fiiliiɗo ma hellifaaɗo e ñalawma suumayee, ko honno ɓe jogitorto ko heddii ko ñallal? Jogiiɗo nganto, mo taƴiri suumayee sabu nganto, nganto ngon iwoyay hakkunde ñallal ngal. Ennen ko nawnunooɗo, o nawna haa e wano 15 heures, 16 heures, ɓutta. Tawa hari o ñaami, o soƴƴi, kono ɓutta fes. Est-ce que ko lutti ɗon kon o hooray ñallal ngal? Ɓe hewtay ɗo e 13 heures. Jooni ɓe itta kooƴe ka avion, ɓe cippo, ɓe hewti e 13 heures. Est-ce que ɗon e futuro koye ɓe hooru? Kano ɓe dagi ka ɓe ñaama fii kala ɓe hewti. Sonnaajo, o laaɓira ñalorma. Mo woni no ƴiƴam fiilayru, wona haa e 14 heures, o ndaara o tawa o laaɓi, o looto. Est-ce que o ñaamay ko lutti ɗon kon, ka o hooray ngal ñallal ko lutti ɗon? Ɗon no yeddondira hakkunde karamokooɓe moƴƴi non, kono ko ɓuri sellude kon, ɓay tun ko sabu nganto ɓe taƴiri, hiɓe waawi ñaamugo ko lutti kon e ñallal ngal. Wota ɓe weeɓitano tun yimɓe hooruɓe ɓen. Ɓe yaha ɓe wirno, ɓe ñaama, no dagi. Heddi fii suumayee ko fii ɓe taƴondirɓe. Est-ce que korka maɓɓe sella e hoore taƴondiral jaɓa? Yimɓe taƴondirɓe ka suumayee, est-ce que haray korka maɓɓe kan no selli? No gasa korka maɓɓe kan sella, kono non malaa'ikaaɓe torotooɓe yo Allah yurme, yo Allah yurme, yo Allah yaafo ɓiɓɓe Aadama ɓen, ɓen ɗon ɓe torantaako ɓe few. Ɓe torantaako ɓe few. Ɗum hadisi no selli e muɗum. Kono ka sellugol korka no sella. Fii kala ɓe jogii bakkaatu. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "La yahillu an yahjura akhahu fawqa thalathin." Dagaaki ka on tigi taƴo musiɗɗo makko julɗo ko ɓuri balɗe tati. Naam. Haray heɗintinnan nanga sewti hellifa ma. Naam. Ɓe maaki sewti hellifa ma. Ko e nder ñallal suumayee ngal, wano jooni, on tigi wi'a maande kellefuyee nden e nder ñalorma suumayee on. Maa o silma e nder ñallal suumayee ngal. Ɓee ɗo haray no waɗɗii ɓe yo ɓe hooru ko lutti kon e ñallal ngal. Tigi silmi ka fanaa. Hay so ittiino kooƴe, o soƴƴii. Ɗo e kiikiiɗe ko yo hooru. No ko fuɗɗoode nden. Yani, si tawii fuɗɗagol waɗɗagol mo ngol ari ka hakkunde ñallal, ko ɗon ari, haray ko yo jogito ko lutti ko e ñallal ngal. Wano woni jooni si tawii weeti wano janngo jooni, en anndaa lewru ndun no ari. Weeta janngo tun, ko mi yette barijo, mi yana e futti o, mi huutora ɗon haa ɗum anndu. Woni haa e 10 heures, ɓeyna haa ndu arno. Ɗo no waɗɗii mi, mi jogito ko lutti kon e ñallal ngal ɗon, wonaa e mi ñaama. Naam. Ay, fii suumayee on ɓe si annde ko lamnde seeɗa. Tawi, macha. Tawi ko fii ɓe zakka. Wono si yani ɓayo ɓe ittay ka suumayee, ko prix hombo woni ko kontirta marchandise? Prix mo taƴi ɗon ka ko mo yeeytinta? Woɓɓe lanndi ɗo fii ko yowndiri e zakka on. Jooni njulaajo on, mo jogii marchandise. Marchandise ko ittantee ɗum zakka. Jooni noon ko yo marchandise on ko valeur mum on, ko coggu mum ngun ittete. Wonaa si ko yeeyo bagi, na bagi on itta o jonna miskiiɓe ɓen. Ko coggu ngun. Jooni non ko honno o calculirta? Ko soodirno, ko o calculiri ko soodiri kon, tonooji ɗin, ɗin ɗon haray o yaltini ɗi, ko ittan, haray ɗi ittanaaka zakka. Ko bee ɗi ittane zakka. Ko minimum ko yeeyitirta kon, ko ɗum o calculirirta. Ɓe lanndi ɗo, hal ya'khudhul ajr, yarli ƴettay njoddi on huccituɗo gaa e fureeji? No anndi si gaynaama wattinee ɗo, ɓe ƴanta e njoddi. No gasa fii jasugol, maa fii ma dankagol berɗe ɗen. Ko ngal lanndal. Woɓɓe lanndi jooni wano ka berɗe si tawi surraama jooni, ka yimɓe fokkiti ɗon, woɓɓe haray no toroo. Ɗon ɓen na ƴantugol njoddi. O anndi njoddi e sadaka no serti. Njoddi ko en haldi, waɗ ɗum ɗo, mi yoɓe ɗum ɗo. Ɗum ko njoddi. Ɓen wonɓe e dankaade berɗe ɗen, ɓe wi'a yaa ko danki wallitoren ka berɗe ga, ko wallitoren ka berɗe ga. Ɓe na njoddi woni e ƴantude. Ko sadaka ɓe toro. Ko miskinɓe ɓe toraade. Yalli haray ɓe heɓay kadi baraaji si ɓe tawaama wattingol ngol. Hii, tawaama wattingol ngol, hatta ɓe heɓa baraaji. Bal hay si tawi ko yoɓeteeɗo, hara ko asoowo yoɓeteeɗo qabru, mo inna si mi asanama qabru on ɗon, o yoɓay lan 200 000. En yoɓi mo 200 000, o asi qabru on. O tawaama juulugol, o tawaama wattingol. Ko heɓuɗen kon e baraaji, o heɓay ɗum. Ke ɗum ɗa ko golle feereeje. Mo wano asugol tun, o nangala makko yaha. Haray juulugol ngol e tawegol wattingol ngol, ɗum ɗon ko volontairement o waɗiri. Ko hay to heɓa njoddi. Alaa ko hatto heɓa njoddi. Ka berɗe ton, wonno hella ka surrugol sonnaajo, hella ka funnaange maadi. Tawi no mari dalil seeɗa. O, ɓe lanndii ɗo wano wallingol furee ka qaburu. Gorko e debbo no seedi, e woɓɓe no innay si ko debbo, ko yo ɓahire telen ka hirnaange qaburu. Si ko gorko, ka funnaange qaburu. O nottiroyee, si ko gorko, o nottiroyee telen yeeso, ko debbo, o nottiree telen ɓaawo. Ɓe innay, nana ɓe inna ɗum, so tawi hara ko debbo, so o ñoli, o ñoli, reedu ndun fetti, hara ko yo hippo, ko ɗum surri mo. Si ko gorko, si reedu ndun ƴuufoyno, ko yo ajjito. Ɗum ɗon fof ko haala no jooni, qaburu yoni ko wirna. Gooto reenaamo toon, hippi o, ajjiti o, wirti, wirtaaki ɗum ɗon toon, ko wiyetee goɗɗo huli wirtagol, ko si tawi yimɓe no reeni ka. A jooni an tun a naati ka chambre ma, a sokki, a ɗannini ampoule on, a pooɗi rideauji ɗin fof, wala ɓortoto, on tigi ɓorto turo ka. Na fus, aray ɗon hersa alaa ɗon. Idan won ɗo qaburu ɗum alaa to min mi yi'aali, hay nokku ka wi'a, si ko gorko ko nii, si ko debbo ko nii. Ko haani kon, ko yo ase seeɗa luggine beru ka beccal makko ngal waalo. Hara wattaani, wattaani. Ɓay ko ɗaɓɓaa ko yo meldu o fewta qibla on, hawlanna ñolde jortondira. Ɗum ɗon gorko e debbo fof ko gootum. Naam. Walla ka marché, ɓe ƴantooɓe patante, aray ɓen tawa on tigi ƴanta, si ko kamɓe o yoɓay njoddi hay funde. Kono si tawi woni o diwi ɓen ɗon, o yahi to ɓe ukkindiray mo e société on, maa e imminɓe ɓen, ɓe fawa mo njoddi, ɗum woni ɓurni ndiɗa duuɓi. Ɓay ko honno o warrata? Jooni noon ɓen ƴanton patante ɗon ko ɓeya to immini ɓe. Ko ɓeya to immini ɓe. Kono ɓe henndu ɗo seeɗa ɓe watta, ɓe waɗa affaire affaire, ɓe ɗuyta. Kamɓe kadi ɓe ɗuyta. Ɓe ɗuyta ƴantugol ɓeeɗa, ɓe ɗuyta ko hewtoyta ko. Yani ko gollooɓe wo ƴantooɓe patante ɓen ka marchéji. Jooni arooɓe ƴanta ɓen, si ko ɓen ɗon huuwondirɗaa e muuɗum, no hoyfi. Kono so a diwi ɗon, a inni a yahay ka bureau, yoɓoyaa ka bureau. Wono waɗi huunde kaari, huunde kaari, a yoɓay, mani a yoɓay ɓuri ko haannoɗaa yoɓugol ko. Ko metti fii, ko waɗi janfa, janfanaa ko moƴƴi. Woni ko société janfiɗaa, ko gouvernement janfiɗaa, ko neɗɗo nii tun janfiɗaa. Janfa kam moƴƴaa. Jooni noon, ɗum janfaaji no woodiri cenɗe ɗi ɗiino. No woodi ka, si ko wi société, inna jooni, wano ka kuuran ɗo. Si ɓe anndi a yoɓay an ko woni wo no gasa rewde hoore ma, ɓe ittinte ɓuri ko duwanɗa ittude kon. Yani ko sali ɓen ittayno kon, ɓe rewna ɗum e hoore ma, ɗon ko janfa. Janfa goo, ɓe ɓe imminta ɓen, chef zone ɓe ɓen, wonde ɓe haalda e ma jooni, ka forfait, warro ni ɗo, si a mannike ɗo, sa jonni men jooni 100 000 ma 200 000, mo facture ko men addoyta kon taway no hoyfi seeɗa. Ɗon kadi ko janfa. Amin on tigi waawiri hara ko beru ko haanoɗa yoɓude kon pet yoɓuɗa. Hara a ñaamaali ɓe, ɓe ñaamaali ma. Tawa wonaa ya ittu ɓur ko haanɗa ittude kon. Kono kadi ko haanɗa ittude kon, ko ya ittu, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Fii dewle, titiiɗe, fii woɓɓe lanndike ɗo jooni fii ka somo e ɗon ka ɗum. Ka dewle, e duhiiɗo mo tawata ɗum mari sonnaaɓe nayo, kono ka tataɓo on, ko ka on ɗon tun woni ko arata, ka on ɗon piiji ɗum foti ɗum ɗo raɓɓude. Ay ko lanndiiɓe wasiya fii ɗum. Ɓee ɗoo ko faala koye waajagol enen duhiiɓe jombuɓe buy ɓen. Ɓay ko ɓe wii ɗoo ko duhiiɗo jombuɗo sonnaaɓe nayo. Kono ko ka tammo, ko ɗon o daakori. Ko haa ɗon arrêté, ko ɗon piiji ɗin fow, ko ɗon woni base o. Hein? Waray ko on ɗum wasiiɗe en sifa. Yani ɗum no nan ñaawat no annda si tawi ko non woni, haray ko tooñe. Laaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki mo no mari rewɓe ɗiɗo. O ooñori e goɗɗo goo, o acci oya, o ara ñande darngal, wa shiqquhu ma'ilun, tawa senngo makko ngon no paralyse. Ɗum ɗo naa ko fijirte. Ko ɗo, l'Islam no newni ya jombu haa nayo. Kono noon no waɗi condition. Fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum. Si on huli wota on ronku nunɗude, hatte e gooto. Hein? Dhalika adna alla ta'ulu. Ɗon haray ɗon ko wattangol fondo muraadu moƴƴuru o enen ƴettuɓe rewɓe buy ɓen, ettoɗen nunɗen hakkunde sonnaaɓe. Tentini ka ñalaade. Miɗo wasiyo jeeja worɓe ɓen fowta ɓe fijiran sonnaajo ka ñalaande makko. Sabu ko mi wullitete an ko landete kon telen ka ñalaaɗe. No ɗuuɗi. Ɓe arata ka, ɓe naata, ɓe yahi ka, ɓe ko ɗon ɓe yaltiri, ɓe yahi, ko ton kadi ɓe artiri. Ɗon mi muññanaaki ma on ɗon no ɗuuɗi. Wattanen fondo muraadu moƴƴuru haray on tigi hulu Allah dey. Yo anndu ɗo, si a ƴetti rewɓe, a waɗi baataajo e bootaaɗo, annda o bootaaɗo, ko wonɗa e gollude kon, ko ɓuri ɗuuɗude kon fayda, ko o wonɗa e gollande. Jeyaaka noon e ƴoyre e haqqille a kurkanagol gaño ma, mo añuɗa. Ɓay a waɗi o no yaañi mo. No gasa, imo waɗi sabu. O anndi no metti fii haa feƴƴiti. Sabu ko watta haa rewɓe ɓurda kon no ɗuuɗi. Goɗɗum ko Allah tigi watta. Allah subhanahu wa ta'ala no waɗa ŋari. Ɓurdugol ŋari kin, ɓurda darnde, ɓurda fotugol, ɓurda coupure on hara no ɓurdi feppitaade, ɓurda fertagol, waawugol akeeyugol. Ɗum no fof no waɗa haa on tigi o ñoyoɗa, no annda labaaɗo haa e kaanuɗo haa ɓe hiɓɓindiraama. Wiigol ko ya fonno ɗum welaa fii. Tawti noon jikkuuji ɗin. Sonnaaɓe goo no jogii jikkuuji moƴƴi. No ɗofti, no nani, no faami, no anndi piiji ɗin no yaarata, no finani piiji ɗin fof. Woɓɓe goo haray annda hay huunde fayda, annda no haaju yaarata, annda honno alaadu baali falorta. A anndi naa ko weli fii? Ko examen mo welaa admude e muɗum. Hein? Ko bee fonnaaɓe si naa ɗum accita. Wa billahi tawfiq. A dewle, sakko ɗum ko fii o fasku. Jooni ɓe ari ɓe tortike jiwo on e juuɗe makko. O yaadi e bammaɓe makko, kamɓe maakina fii tortagol o woni. Mawɓe jiwo on ari tortike mo e juuɗe suka. Kono ko raɓɓiɗi ko laati ko ɓe maaki ko. Tawi suka tawi faalaaka. Kono nun ɓay Ko noon. O forsataa oya ɓe woni. Jooni noon yahi haa kamɓe mawɓe jooni ɓawto hitaande ɓe ninsiti, ɓe faalaa yo o torto on jiwo. Yalla kon ko o wi'unoo ɗon, o nunnanii ɓe ko tergal kontete, ɓay sonnaajo on addaano hay huunde, kaa ko fasku, kaa ko holu? Jooni sonnaajo e moodi muɗum ɓe ronka feppude. Tigi on sonnaajo on e mawɓe muɗum fof suɓo jooni ko ɓe seedu. Ɓe ara, ɓe inna suka on tigi on ko min faala ko hettugol ɓiɗɗo amen on. O inna awa. Ɓe ƴetta mo, ɓe yaada e mum. Ɓe wonoya ko yaata fayda hitaande, ɓe niisoya noon jooni ɓe faale moƴƴintinugol hakkunde maɓɓe. Haray kon ko ɓe seeduno ɗon ko fasku kaa ko talaaku? Ko talaaku. Wonaa fasku, wonaa khulu. Khulu ko si tawi, wonaa, yani hay si ko sonnaajo on torti hoore muɗum, gorko on wi'i mi jonnitiima, maa mi newni, ko talaaku non. E fasku on, ko na gorko on watta fask. Fasku ko qaadi on watta fask. Ma hakamaani, ko ɓen watta fask. Gorko on no waawa waɗde khulu. Khulu on ko ɓooragol ngol ko so tawi debbo on jonni mo goɗɗum. Ihin ɗum ɗo fiya acci tan. Oy jaɓa. Oy naawa gasi. Jooni mi newni. Ɗon haray ko khulu. On khulu ɗon, si tawi o addi konngol fask, o wi, "Awa, in addu ɗo jooni, mi firti dewgal ngal hakkunde men." Ɗon haray ko konti ko fask. E konngol Imam Ahmad. Luttuɓe inni no woniri o, no woniri, ɗon haray ko talaaku kontete. Kono ko wonde fask on ko ɗon ɓuri sellude. Ɗo jooni si ɓe faalama moƴƴintinnoyde, ko konti ko talaak, jooni haray woni banati baynuna sughra, ko be haray o toritooɓe, ɓe okka mo, ɓay edda on timmiino. O waɗa teŋe, dewgal ngal du'e. Naam. Lande tati ɗo ko fii suuma, wonda si tawi on newni. Naam. Lande tati ƴiltiti ɗo fii ko suuma. Landiiɗo arano wi, est-ce que miɗo duwa jokkude Makka? Kaa ko leydi an ndi mi duwa jokkude ka humugol suumaye ka woni? Woɓɓe landii ɗo jooni ka humugol suumaye ɗo. Enen si tawi Makka yi'i, haray en jokkay Makka. Ka enen kadi en habboto haa leydi men ndi yi'a. Si tawi woni ñande Makka yi'i, enen ndu feeñaali ga. Ɗum wiyetee ikhtilaful matali. Hal lahu asar wa laysa lahu asar? Si tawi leyɗeele hiɗe woɗɗondiri ka tawata ndi naange ngen fuɗa e ndi leydi to haa neeɓa si naange, si nge fuɗa e ndi leydi ɗa. Si ɓee to yi'i, haray ɓee ɗa ɓe hooray. Ko ɓuri sellude ko hii, haray en jokka e Makka. No woodi wiiɓe, ƴettuɓe mazhab Ibn Abbas on. Ibn Abbas kanko ko yaari wonde ko leydi be, ko tuma yi'i wo si tawi leyɗe ɗen fuɗugol naange ngen feppa. Fuɗugol e mutugol naange ngen feppa. O waɗi dalil hadis Kurayb wonɗo ka Sahih Muslim. Goɗɗo wi'e Kurayb suka, o yahiino o humoyi suumaye Sham. Suumaye daroyi mo toon, fewndo Muawiya ibn Abi Sufyan. Ɓe yi'i suumaye alkamisa no wiyetee juma. Ɓe hoori tawi ko ñande sikke. Ɓe hoori, o hoori toon haa takko suumaye ka lannata, o arti Madina. Ɓaawo arti Madina, Abdullah ibn Abbas landii mo, inni, "Ene onon toon ko honde yiɗon lewru ndun?" O inni, "Menen ko min yi'i lewru ndun ko juma, ko jemma juma on, ani alkamisa no wiyetee juma." O wi, "Ha, menen ko min yiɗi ɗo ko juma no wiyetee asewe." Andi woni ñalal hakkunde maɓɓe. O wi, "Menen noon min seedata." O wi, "Yiɗaa ndu?" O wi, "Mi yii ndu." O wi, "Muawiya yi?" O wi, "Muawiya yii ndu, yimɓe fof yii ndu, ɓe hoori kadi." O wi, "Menen noon," Ibn Abbas inni, "Menen noon, min serta, meɗen hoora ɗo haa min timmina 30 ma min yi'a ndu." Kuraybu inni, "E, a yondinorta e ko Muawiya yii kon, si tawi ndu aroyi jooni, yi'ande Muawiya nden." O wi, "O, hakada amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." O wi, "Ko ni Nelaaɗo yamiri men." Wala kulli, ɗo eɗen heɗiti ligue on, si ligue on inni en yaadu e Saudi, ko fof ko yo yaadu e Saudi. Kamɓe halfina diina kam. Si ɓe inni ko yen habbo haa tuma yiwɗen, ma timminen balɗe 30, ko yen waɗ ɗum. Ko ɗum ɗon woni ko haani ko. Naam. Haray ko lanndiiɗo ko fayin tun lannda ɗimal ngal ko suumaye. Salli wi, "As-salatu khayrun minan nawm." Ɗum seytaane fooli mo hiidugo e sonnaajo makko on fof saa'i. Yarli hal yulij aw yukhli, ko noon ɓe lanndori. Ɗum haray halas, yiɗi ko laaɓa yulija. Si tawi salli wi, "As-salatu khayrun minan nawmi." Sonnaajo mum, hari mo e hoore sonnaajo makko, mi yaafoto de, ɓay lannde ɗen ɗo no ɗumantini seeɗa. Kono ɓe no lanndorano ko ɓe jaaboreno. On tigi no yidde sonnaajo muɗum, tun o nana salli no nodda, "As-salatu khayru minan nawmi." Ɗon, si o continue, ɓe jokki golle ɗen ɗon, haray ɓe bonni korka maɓɓe kan, fawike ɓe kadi kaffara. Si o yaltini tun ɗon, nanugol tun o sorta kisan, potte o doga, o cikkoyoto, ɗon haray hunde fawaaki mo. Woɓɓe no inni ɗon hay yaltingol ngol kadi ko e dakumitagol. Yani nde on no yaltina o dakumitoto, nde mo naada o dakumitoto. Ɓe wi no bonna, kono ko selli ko bonnata. Naam. Tawi ko si tawi goɗɗo hoori haa e wano balɗe 20 suumaye, nawnaare heɓii mo ɗon. Awa, kono o felloya ɓawto suumaye. O ronka yoɓitude haa o feƴƴina fii ɗin ñalɗi heddiiɗi. O yoɓay ɗum taa, o yoɓantaake. Mo nawni nawnaare nde o tanƴini o ndikkay, o ñawlike suumaye, ko balɗe 10, ko balɗe 20, ko ndu fow. O ndikkoya noon, Allah waɗa o ndikka. Kono o wersindu hara o yoɓaali. O haama ɗon, o ndaara ko ittugol koƴe soƴƴa weli kon, o jokka ɗon, o jokka ɗon, o jokka ɗon, tun o maayoya. Soit ko nawnaare nde memi o maaya, ma o waɗa accident o maaya. Ma nawnaare goo nanngoya mo o maaya. Ɗen balɗe ɗe o ñawlinoo, ko honno ɗen no watte? Ɗen no yoɓete. Aɗa maaki, "Man mata wa alayhi sawmun, sama anhu waliyuhu." Mo maayi tawi korka no fawii mo, yo waliyaaɓe makko ɓen, yo ɓe hoora mo, yo ɓe yoɓan mo. Ɗum ko ɓurɓe jeyde mo ɓen. Ɓe waawi senndutugol ɗe hakkunde maɓɓe. Masalan, ko suumaye on fof balɗe 30. Ɓe waawi ndaardugol yimɓe tato, ɓe sennda ɗe, mo ɓe ƴetta balɗe 10, e misal. No sella, ɓe fof no sella, ɓe hoora ñallal gootal. Tawa ɓe fof oɗa no hoori, oɗa no hoori, oɗa no hoori. Ko ñallal gootal, kono kontete balɗe tati, ɓay ko yimɓe tato hoori. Naam. E ko lande tati en. Tati, o tati ma mi anndaa ɗum landata. Ñande o ko tati tati. Lande fii nawtugol, e fii rewtagol ngol. O maaki ɗum ko yewtere meɗen ɗo. Kono ɗum ɓuri moƴƴo. Honjiiɗo Qur'aana fof. Honjiiɗo Qur'aana fof nawtugol e rewtagol ko honji kon waɗa yaha ara, yaha ara nokku gootu. Fii ɗannugol. Ko honno ɓuri moƴƴude? Ko ɓuri ɗuuɗude karfeeje wo. Si tawi ka nawdugol ɗon on tigi o naɓi juzuuje buy, ka rewtagol o ɗuɗɗinaali, aray ko nawdugol ngol ɓuri. Almuhimmi ko ka ɓuri ɗuuɗude wo, ko ɗon ɓuri moƴƴude. Wa billahi tawfiq. Ma homosexualité wano anndi ɓe mari couleur ji hertiiɗi. Haray gollugol e on société, on message mi hen. Ɓe lanndi ɗo société ji no woodi, waɗani publicité fii homosexualité, sexualité. Yani, gorko njombugol gorko, debbo njomba debbo. No woodi woɓɓe goo ko waɗangol ɓe ɗon publicité, ko ɗum kamɓe kadi woni golle ɗen. Eɓe jogii couleur ji, ɗi couleur ji jeego, ko watta ngo ila e majji. Gollugol e ɗin société ji, tawa ko société ji tambirtooɗi sifa ɓen, waɗana ɓe publicité, wallitoo ɗum, yani sensibiliser ɗum yimɓe ɓen, yo ɓe ɗum na ella, ɗum haray no moƴƴi. Daga gollugol ɗin société ji. Ɗum ɗon na ko haani. Ɓay golle maɓɓe ɗen koko harmi, daga gollangol ɓe. Noddugol wonde yo gorko njombu gorko, ɓe waɗa golle yimɓe Annabi Luut ko waɗaynoo kon. Maa yo debbo njombu debbo, ɓe waɗa sihaat. Ɗum ɗo ko huunde harmunde. Ɗum ɗo koko yalti wurin e neɗɗankeyaagal. Hay mummunteeji ɗin wattaa ɗum. Mummunte on kon ko neeɓi woo, ko ɗaɓɓita e madan on, si kon wi'a kon hunta e haaju. Musee yahanta musee few. Neɗɗo no ara no jaasa haa tawa ko Allah wi kon, "In hum illa kal an'ami bal hum adal." No yaha haa tawa no jaasi sinda mummunteeji ɗin e di on tigi. Wallahu al-musta'an. Dagaaki on ti ɗaɓɓu ka golla nokku goo hara na ɗum ɗum few. Torki Allah, Allah hawrani sabu hara ko ɗo wonɗen e daraade. On weltanaama, on jarnaama, en weltanike mawɓe ɓen ɗo. Naam. E woɓɓe, ɓe almaami on ɗo ɓe lanndi, si tawi goɗɗo no mari jooni sonnaaɓe ɗiɗo, sonnaajo goo no nokku goo feere, gorko on inna, "Ha, mi waawataa yaade mi tawoye toon de, fewn ɗo, situation an on newnantaa lan ɗum." Sonnaajo inna, "Miɗo yarlani on." Gasi. Nene men sowdata o, kono ñalaande makko nden Aisha. Ɓay tawi kanko woni yummiraawo haa to jina. O ene min ñalaande hannde, jon, yo Aisha ƴettu. Ani ko haqqe on tigi, so on tigi no waawi okkitirde. I haray ɗum non aray jokka on tigi. Kono noon si naa ɗum, hay si on tigi no nawni. Si tawi jooni mo nawni, gorko nawni, tawi o waawataa jindude. Ko yo toro ɓe, yoni acce mi wona nokku ɗo. Ndaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓay o nawni nawnaare mbaru. Tawi jindugol ngol hakkunde e chambre ji ɗi no sattani mo. O inni, "Newna nela mi wona ka Aisha ɗo." O newni, ɓe inni, "Men newni, won ɗo." Yoni wiyata kadi ɓay wona ko yummiraawo, ko nayeejo, o du'a ka jonnitere ñalaande. Ma himo nawni, ani sonnaajo nawnuɗo, e nawyuɗo, e ɓeyɗo, e wondude ƴiiƴam fii layeeru, ɓe jogi ñalaande, ɓe hetta ñalaande maɓɓe ndun. Ñalaande naawingo ko yawgol tun metta njuuri, yani ko be on tigi yaha ton. Yi'egol ngol ton tun, ɗum ɗon no hawrani sonnaajo on moƴƴi. Ko ɗo haray ko be o toro on tigi yaafuye, si tawi sifa ɗin ngantooji no woodi. Wa billahi tawfiq, wa jazakumullahu khairan, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Hara o acca hakke nde juulirde ɗo, ka wonde ɗo, ka juulirde Oustaz Mouhammad Souley. E yi juulirde nden hide nde fuɗɗaama, nde faala naɓude nde haa fayre nde memoya duule ɗen dow. Ndaarugol yimɓe ɓe ɗuuɗi, tere mo yanñata ko hannde kadi. Ɓay a liɓata suudu goɗɗo inna e yanñude juulirde, sina hara o newni. Jooni honno heddi ko yanñirgol dow? Ene alhamdulillahi, julɓe ɓen no wattira, no ɗuuɗe, no juulde e juulirde moƴƴi. Ɓay jooni haa yette so ɓe watti juulde e juulirde moƴƴi. Jooni noon ɓe juulirde ɗo, ɓe no hatonjini e ballal. E yii golle ɗen no mawni e mayre, moƴƴi, moƴƴi, gaɗa e gaani, e yimɓe ɓe Allah yanñi arsike mum, ɓe noddi ɓe, tori ɓe, jeeji ɓe, yo ɓe wakkilo, ɓe tambito ɗum ɗo. Ɓe anndi wonɓe takkorooɓe no wakkili ɗo, golle gene gene waɗaama, kono haa jooni ɗum si woni. Ɓay en toriiɓe gaɗa o, ɓe gaani o, yo ɓe ɓeydu wakkilaare, ɓe tambito men ɗo, ɓe adda ɗo, ɓe ñawla ɗo Allahu subhanahu wa ta'ala. Allah kanko sa ñawlii mo, wallahi o lomtirta. On korte haa weltoɗaa, o ɓeyda kadi, mo waawi bonus. Gootum waɗa, gootum o yoɓe 700. Gootum pet, o yoɓe 700. Ɗum ɗo haray o tawa o etto haa ngal juuloyaagal ɗo, o ronka, ngal ronka laatoraade mo. Haray en tori jeeji, ɓe Allah yanñi arsike ɓe, ɓe wakkilo, ɓe ñawla Allah ɗo, yo Allah o newnan en golle ɗen timma e jam, e o newna en rewgol Allah e juulirde ɗo ko juulde juutuɗo, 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 jaɓanen ko rewde kon. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Jama'a, jama'a weltanaama e innde imaamu ɓen e mawɓe nokkuure nde, laamu fof. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.